Eyi, banndiraaɓe tedduɓe, mi salmini on, ko musidɗo mon Djiby Ba. Ko adii fof eɗen ñaagoo banndiraaɓe nde mbaɗta abonné e nder compte meɗen TikTok kese ɗe nguddiɗen, biyeteeɗe wonde Daarogal Pulaagu. So tawii ko to compte men TikTok, wiyetee ko Daarogal Pulaagu, so tawii ko to YouTube, wiyetee ko Pompondiral TV. Ɗum noon, kala jaaɗo toon ma tawoy toon jeewte meɗen. Ndee ɗoo yeewtere noon, nde wonaa arnde joofaade hay neɗɗo gooto, ma taw ko ella renndo ngonɗen e jaŋtaade, no musidɗo o wiirunoo ni, kono wonaa gooto ngonɗen e joofaade. Ene moƴƴi noon e kala sahaa, so tawii Allah fecciima nokku, njaɓaa nokku o, ɗo feccere Allah nde. Enen ne ko ɗo Joomiraaɗo fecci en e nder ndee ɗoo haalirde, woni mbiyen ngoo ɗoo doƴƴirgo woni rajo. Ɗum noon, so tawii eɗen nganndi enen, rewɓe e worɓe kala, ko enen njiidi yumma, enen njiidi baaba. Won heen sahaaji eɗen njiyatnoo ko banndiraaɓe meɗen rewɓe tan mbaɗata ko wiyetee ko keesal, kono ñalawma hannde o hay worɓe ɓe njilli heen. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗum tagi wiyeede wonde ñaw wiyetee ko ɗo bonna yahata na waraani. Mo wiima ñaw huɗiima, mo yiɗan ma laatiima gaño ma. Sa tinii ñaw ene ara, eto faddaade gila law, gila yettaaki. So yettiima, eɗen nganndi safaara muɗum tardat, leltat. Won ko neɗɗo ene daña noon, yo tinno e mum no feewi, no feewi, no feewi. So waasi ɗum tan, dañcude ko waasnoo wonaa huunde weemde. Ngaren e haala he mbiɗen ko keesal. Ma wood noon yiiɓe heen koye muɗumen, kono yo ɓe nganndu tan wonde kaalirɗen ɗum, wonde ko enen fof njiɗanɗen koye men ko jam. Mbiɗen nde ɗo yimre nde wiyetee ko keesal. Keesal enen mbiɗen, ɓe mbiyata ɗum ko keesal, kono enen mbiɗen wonaa keesal, ko baasal. Keesal wonaa keesal, ko baasal. Sabu sa teskiima ko ɓe wojjuɓe no kuuɓi, nannduɓe no follere. Foppo ɓalal laarta jeesal, hebbina ceekooje nannda e cumɗo. O joldotaako e oto, o waaldotaako e suudu. O heedotaako e henndu. Ɓe sorɓuɓe no taaroɗe, siccuɓe no liɗɗi. Yahooɓe ina mbeeja elle baaɗi. Foppotooɓe cooyɗa nannda e sukuñaaɓe. Joomen hakkillaaji daɓɓi elle entaaɓe. Taaɓotooɓe nannda e gaañiiɓe. Ɓe njuulataa jumaa, ɓe koorataa Ramadan. Mbiɗen wonaa keesal, ko baasal. Sabu koye Afrik ni ɓe koɗi. Kono naange ɓe ndaarataa. Ndaar tan naange ɓe cuusaani. Ƴettooɓe tekke ene mbaɗa wonde e jeese muɗumen elle ñawɓe gite. Keesal ko rawna jeesal, ɓawla keecal. Banam debbo, banam gorko. Mata annda hay sa foppiima a luuɓat, cicca kono a uurata. Te mbimi tuubaako a wontata. Banam debbo, banam gorko. A rutto tuuba e joome gila wonde a nimsaani. Ngati ko nano ma tan wonde yeeɓatu maɗa. Se tawno paɗe muɗum koko taƴino maɗa ni. Mbimi, mo wuuri Allah rewaani, sunna Nelaaɗo nanngaani, ma anndu o perdi, o waasi fof. Te mo ari nimsi, mo ari nimsa, ene waawi wonde jinne ene muɗum gasa. Ñande joomi wiima, ya ar wonde taktoɗa, pewnita wonde ko fewnuno, ma anndu tuuba ko jasɗo, looɗo mo sembata. Banam debbo, banam gorko. Ar janngu ganne mbaawa wuurdeede, ñamba finɓe caloɗa funteede. Mate a annda ko pinal e needi mbiyetee yonteede? Mawɓe mbimi onon e peeje, yonta mbimi enen e gollaade. E leƴƴi goɗɗi mbaasen yoolaade, pinal woɓɓe caloɗen janngude. Ɓe hoɓɓe saaɓe kiɗaade, naroɗen wonde e ruwtude, sabu gaño yumma e baaba wonata sehil afo. Banam debbo, banam gorko. Wona wano mbaami, ɗum nafi wonde ko ɗum nafi ko doñorgal. Mo hufti nguru ɓanndu mum, ɓoori ɓanndu mum, on kay jaasi e yonta mum. Yawi ko leñol mum, sali nande waaju neene e baaba mum. On noon, ɗo joftoyto ɗo, ɗo wattindoyto ɗo, mi anndaani. Sabu toon wonaa huunde feewoore. Jombaani, o waya wonde no rawaandu raddu, no rawaandu raddu artundu wonde ne sooyi. Banam debbo, banam gorko. Wonaa jennude, alaa, wonaa yennude ma, alaa, ngonmi tan koye waajaade ma. Ya faam noon ko ella renndo ngo fof ngonmi e jaŋtaade. Wonaa aan gooto ngonmi e joofaade. Gila jooni faamir ɗum haqqille. Enen Fulɓe ñiiɓen e miijaade, jimi e jimɗi mbaasen yeebaade. Cifti e daare pulareeje, mbaasen weddaade. Giɗo leñol tampa e eeraade, yimɓe bonɓe kala mamin ndiwtu, moƴƴuɓe kala mamin ngartir. E leñol am, e hemon seeremɓe leñol am, nduwoɗe sabu duwuuji mooɗon tambi nder nduɗo duniyaaru. Duwuuji mon ndiwtata ñabbuuli, duwuuji mooɗon wonde pittata ɓerɗe, duwuuji mooɗon darnata hakkillaaji, mbele wonde ruttaade wonde feewde e dewal Allah. Ɓe ñawnooɓe ɓerɗe, duwuuji mooɗon cellini ɗumen. Ɓe darinooɓe e baasal, duwuuji mooɗon ngitti ɗe baase. Ɓe toŋŋinooɓe e keefaraagal, duwuuji mooɗon ngitti haa laaɓi haa wiicer. Duwuuji mon tambi o Ibiliisa beeyoowo e hakkunde leydi e asamaan, jippiiɗo o ko duwuuji mooɗon ñifata, garooji ɗi ko duwuuji mooɗon wonde kaytinta ɗum. Seeram ɓam. Ɓeen seerndooɓe goonga e fenaande, yowitiiɓe e Allah goonga. Ɓe hay huunde ɓe mbaɗaani wonde so wonaa ko Allah yamiri. Yo nguurndam juut, yo duuso ɓooy. Ene moƴƴi noon e kala sa'a kaalden. So tawi en njii ella naati renndo men, ella naati e leñol men, jewtiden. Wonaa ñiŋde hay gooto, wonaa felde hay gooto. Kono waade no Allah waɗiri ɗum ni, wallahi koye neɗɗaagu, koye ndimaagu, koye nuunɗal jeyaa. Yo Joomiraaɗo yarla en, yaafo en, artira eɗen e laawol peewal, o danna men e tooke oɗo aduna. Ngannden koy neɗɗo ene foti heddaade ni no Joomiraaɗo tagiri ɗum, alaa ko ɓuri ɗum yooɗde. Joomiraaɗo sinkiima, suɗiima, suɓimaama, suɓanimaama ɗum. Aɗa foti jaɓde Allah. Nde wonnoo neɗɗo ene foti jaɓde Allah, o jaɓana Allah, o jaɓa jamirooje Allah, o heddo e yamiroore Allah. Sa debbo, ka ɓaleejo, heddo e mbaadi ma, mo ene yimma resirma noon, mo yiɗaama yo accire noon, kono aan ko ni ɗon no Allah tagirma. Sa gorko, holko wurtuma e huftude nguru ɓanndu ma? Ya anndu de aduna ko ɗo woni, ko ɗo tawɗaamo, ko ɗo tawmoomi, ko ɗo ngoppete mo. Kimmiren ɓeydaade hakkunde meɗen e Allah. Wata kimmiren ustaade, ustude ɓalli men, ustude diina men, ustude geɗe meɗen kala hakkunde meɗen e renndo meɗen. Won ko jaraani, won kadi ko haanaani. Won ko jaraani, won kadi ko haanaani. Mi daaƴa ɗo jokkone saktaade. Yo Allah reen en, enen kala, o danna men e tooke aduna. Nde wonnoo, to aduna o yetti ɗo ko goonga ni, mo wi ene haɗa ko haɗa ko, koko haɗa haɗeede. Kono tawde woni waɗeede nattaani, waɗeede haɗeede ne hatta haɗeede, hay sinno tawi haɗaneede nde walla haɗeede nde ene saltoye walla ene waasta jaɓoyeede, kono hatta tawde waɗeede ne waɗe, haɗeede ne haɗe, haa yetto ko Joomiraaɗo ñaawi kala, ko ɗum woni ko wonata. A jaaraama sa debbo, a jaaraama sa gorko. A mo yimre nde weli, a mo yimre nde naati hakkille mum, waɗoy abonné to hello men TikTok wiyeteengo Darogal Pulaagu, walla to YouTube to wiyetee Pomodiral TV. Aan noon jiiɗo heen hoore ma, miɗo ñaagi ma yaafuya. So ko sagam tan ko enen fof ndenden dañen jam. Kono wonaa ñiŋde ma walla felde ma. Alaa, ko anndude wonde ɗum yooɗaani e men, kadi moƴƴaani e men. Neɗɗaagu men enen fulɓe jaɓaani ɗum, ndimaagu men enen fulɓe jaɓaani ɗum, hakkillantaagal men enen fulɓe jaɓaani ɗum. Nde wonnoo pullo won ko anndiranoo ko heewi, ko wonaa hono ngal ɗoon geɗal. On njaaraama, yo moƴƴere Allah waɗ en. Ko musidɗo mon Jibi Ba.